pinal e neesu ɗum ɗo ko tongode toksere nde mbaɗeten e hunde e seedantagal ngal tubakoɓe arnoɓe e leydi Sénégal goppiri en ɗo to banggue binde ɗen bindanɗe tawama hande e guesse hono internet goomuji kewɗi banggue WhatsApp pacciri ɗum walla peccitimo ɗum eko ɓen ɗon kalno koɗo tawde koɓe kaali koye ɗemgal Farayse ina moƴƴi mbatten ɗum e ɗemgal Pulaar. hen goto ko Louis Faidherbe gonnoɗo gouverneur Sénégal wonko haali e Fouta o wi en nder ɗin leƴƴi ɗi jimani fawi jungo mum ina waɗi leñol gotol ngol jaɓata jimandi men ete kadi ngol ɗon leñol ngol yaaji e nder wertagol leydi ɗo jimandi men woni nden noon koko jojji ete koko waɗɗi ngam godangal men Afrique wawa latade mbawen dañde sago men peccen ngol ɗon leñol wona tan feccude ngol leñol kono noon kadi ko felɓodirdeɓe leƴƴi goɗɗi ɗe ɓe guurti taw kañumen jattinari men wonɗo haaɗi sabu e wiide Louis Faidherbe ñalawma foof nde fulɓe jiitodiri eɓe mbawi fittude e yeeso mabɓe dendagal sembeji garnoɗi jimde gouverneur uji men ina poti darade tittina darde mumen e pellital mumen sabu ɗum ko fodde gendiri ɗum ko Louis Faidherbe haali so jam fanati ne goɗɗo kadi mbo tarik hoppiri en ɗo ko haali ko Brière de l'Isle noon woni gouverneur kañumne Sénégal kankone wonko haali e Fouta e hitande 1986 Brière de l'Isle windino alay sago daroɗen jattinoɗen caloɗen jiitodiral e mahtogol ngal ɗo kawtal ngal waajotoɓe daraniɓe jihad ha e ɓe ganduɗa ɓe ko annabeɓe ɓe gonɗani tawa ko ɗon woni nokku mabɓe gadoraɗo ko fodde te koko waɗɗi firtude ɗum sabu ɗum ɗon ko ɗum bonande e boomare duumidi fonde wattorede ngam mbawen fawde jungo men e maayo ngo wona sibu boɗol magol cenni ko ɓeɗa batmami nder an suka debbo jam famode goɗɗo kadi kalɗo hunde ko Bouyette Wilomès yi aduna koye hitande 1986 hawre ladial koye hitande 1971 o woni gouverneur Afrique banggue hirnangue gonnoɗo e jimande Farayse kanko kadi wonko haali e Fouta o wi darade gollo ngam feccude e sarde Fouta mo ganduɗa o fuɗɗima faynude e haggilantagal ngal jogui e jimandi e jattinagol ɓesgu mum kam e jaajugol gendi mum mbasen woppirdeɓe hay fartange goto mbawgol dartade to banggue fitina tawa en leptaniɓe no ɓuuri sattirde ete ɓeɗo julɓe wonɓe ngoral dande maayo to banggue salari men e jeeyal gendi mumen ina poti yerɓinede saabu ko kañumen tan goni e ngoral maayo Sénégal joguiɓe cete laamu bellitiɗe barode ummima hattama wiyami logiɗeɗam giɗam to gonɗa waɗata ɗum ɗo ko miijoji ɗi tubakoɓe goppuno en ɗo goppi ɗum e jiyande mabɓe e Fouta hen sahaji ɓe kalat ko Fouta hen sahaji noon ɓe kalat ko Fulɓe ɓe kala ko wawi hen wonde ina hollira en ko dontuɗen ko hande to banggue gendiji won darinoɓe mbi loppet ha tubakoɓe e koye men teski ɗumen ina jegareɗam ko heddi ko jama ba e po hatta mami